Musibe yo jam e kise woni modon mo be kala ka tawli kala lagal aduna hare ko musido mon arian hore fello tawti do woni mene wontirbe bolon ben nder leydi Italy hare mede yelani on butti e kisal e polgal kala pullo e wi me hihi kala jobbe ko woni kala lagal aduna hare non hande ko darni men do ko nodditigol on e nder fi nde nyalande men teddunde fi nde nyalande men hittunde fu woni honde alatti arayowo o alatti yontere hande dum non ko wonta ko le 6 ndu lewru arayndo do dum woni 2024 ko honto dum woni wadde dum kaka nokkure kente don Brescia tibe nodditi non docteur non andi non enen fuuta en be ene docteur to men ko nyawndo won kono nyawndaga nawnare mare mantude ngal pulardo nawnare wana to nyawntende ka laptane nawnare den kaka hakkil woni nawnare den kaka faamu woni nawnare den kaka pinal woni nawnare den kaka gandal woni ko hombono woni on docteur on nyawndowo din nyabbeli andada hoore ma hara namu piki hara nako pikirwal nyawndata dum woni teddube meden ben aflambe hikkinabe yeso e der gandal mabbe ngal e der bawdi mabbe ndin e der dokkal allam ngal o hikkinibe yeso ko dum woni docteur Mamadou Wori Bari be senoto e der Italy do idon andi non ko hombe woni be addude dum ko woni union dude den ko de non dude jonnindirde juude woni addandem be hikkinabe yeso be mawbe men teddube be wadana en bayana fi yewtangol e diina kam bayden andi ko gonga be nay pullo fuuto no andira puuto e keri e ngesa ko non pullo fuuta kadi no andira alluwal e ndaha alluwal e karambol alluwal e dudal awono hare dude den no addana en oustage Amadou Wori dum wada e der nokkure men do dum Brescia buyi e meden hiden do en horega hare buyi no humpa ci tawi huntodagol e be ya kawtal men da koko dagi kako dagaki buyi no do landoto sodugol suudu bay hare be innay ko hinten kon yettaɓe ɗum ɓe ɗa ɓe nayi wo fi riba on ma fi ñolagol mbuɗi ka banque koko dagi kako dagaki buyi innayi wo ƴettugol rawna guri en koko dagi kako dagaki awa hiɗa humpa min miɗo humpa yehen nden ñande en fotta e oustage Amadou Wori lando ɗemɓe ɓay ko kamɓe haray hikkina yeeso wona fi ngari maɓɓe wona fi darja maɓɓe wona fi darde maɓɓe ko fi gandal maɓɓe hikkiniɓe yeeso kaɓe hikkiɗon lendo dembe no gasa kambe be fesita nayen no gasa kambe wode ko be yewten e mudu burten beyditade burten faltade bayi adna on no weli kono adda on ko seeda adda on ko yete ko damal andanda hoore ma nda uddita do anati do a udditay do natirada hara ko ange mayde ide yeli non Allah de yaha de len hewta yaton ndey mo jettita en o yaa fo en o wadana en aljanna moƴƴo do no yen falto dum non ko honno birten aljanna moƴƴo si en faltaki ko honno wadirten gurdam moƴƴam honno wadirten gurdam moƴƴam si en fewtali be janguɓe ɓe duumiɓe e muɗum ɓe ñeeñuɓe e muɗum ɓe faltiɓe e muɗum philosophe ɓe men ɓen scientifique ɓe men ɓen ka sengo ka diina awa Cheikh Amadou Wori oustage Amadou Wori hawtay ga ɗum woni dimanche le 6 octobre 2024 Brescia mi wanne on ɗon laawol ngol e numéro ji noddete ɗin fi kala faalaɗo hewde nder nen ñalande jooɗo jento ahoda e mawɓe haray noon hiɗon andi si feƴƴi haray duɗe ɗen haray ɗon andi wono oustage Souleymane Treviso en haray hiɓe ton wono haray dendagal mojoɓe mawɓe men tedduɓe wonirɓe Brescia wono wonirɓe Helen Bergamo wono wonirɓe Treviso wonirɓe Mestre wonirɓe Milan haray fof hino fotti ton fi waɗugol nde jonde diina islam haray min miɗo ton taw an siɗo ton yo jam e kise dole hoore meɗen remen tum Allah sankay ɓay ko yeeso weeli en esayi sellude